kono ni do o Umar Sidibe nam Umar Sidibe haray do bindi do kono wadi bindi do mi yahu golle ko mason yaga moni wadar mi yaga garam molen ko tan no dilang in lam pay ko an no dimo be pay ko an hawra yo e mun ka lawo donc mi rande mo konto ni anda ko stewi to mas ko son fonia mi ari non mi renseigner ka kare ko do minute ta don esira ba mi landi be be ni wo way mi renseigner ke mo adda kala ko ta do mi ari do mi tay be ferli mo kare donc mi landi to be ni ko taxi moto wonno go be ka kare ko ta donc o jigandira taxi moto e so e machinerie tigi golle makko den ko tolli do no wadde kono si bala golle o jokka lan ko machinerie o den o wada taxi moto ya donc mi ari mi tay ko fore mi tay no wali kono pay ko inete ko dubbe ko mo dubbe no ga ni kono inete ko Mamadou Baylo Sidibe kono mom pay ko biddo gedal jomo reedu ko mi hebin joni ko démarche on dum yondu goddo han joni ni dema ko kontu woni kadi fore on no hôpital ga donc be ni wo be holli chef de quartier kadi yidi e commune on donc kambe hikki be ben ka affaire lamu ton be ni jonno be renseigner programme o be andina men ko honno programme fure woni donc ko dum don men jodi doni habbi ame be hedi donc docteur be ben kam be occupike e murandum e wakili ke yeru mabbe donc on confirme la men biddo mo ngari ko na manifestation mo wona wadde mi wawata yinude sur puisque on ti ko wolugo mi andi do himo gollude do donc o yalti golle bimbi mais wayno dir bimbi hammo onno kiki damo joni baba mi yayande ka garage min ya ko garage yata ka ko taxi moto ni biara golle wade taxi moto yaga wata jodo ni min ma joni toujours yalla reno mais wandire dum do min ba hari golle duda kan andadi me yata tay min golle duda si golle duda min yo wadu birkol no hebira mbudi ha kambe kadi be heba golle donc be noddiranno min ka golle be ni be fellimo tewittuga donc on piti ben fellube mo ko teni honno be wadi fellube mo ben ko honno teni be wadi ko gendarme min nani inde wo ko chemes donc mi yalbe de kono min nani inde ko chemes am nani ko yurbe tele samatara et nani pardon yurbe tele T6 ay yata yaw donc no gasa no ngare no wodi yubebe min on bay mi anda min ko mi yeta mi wata explicar donc restez connectés sur guinématin.com, vous aurez les informations fraîches de cette manifestation du